Musidɓe tedduɓe yeewoɓe Ayawo Pindi TV sengonirgo e radio Teccan moni kala ɗo wawi wonde salminama hano hannirta ni henna yewtere men ruɓindo arti hande noon wona 3 villa eɗen ɗo e rudde Boune ɗo ganduɗa woddani haydara are Tenby holmo tawɗen ɗo ko mogiyanke baɗɗo mana mogiyanke mawɗo e nder halpularen on woni holon on woni dikko ɓurɗo andirede dikko mo ganduɗa ko kañum tigui o andira e nder théâtre mo golloto golle baɗɗe fayida e nder ɗon to ganduɗa kañum woni label Marodi TV on woni dikko hade men junnade noon musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayawo Pindi TV en dokkat dikko rek wawa salmodirde e bandiraɓe hano hannirta ni henna ko aditi eɗen naata e yewtere nde hano ɓuuri woɗɗude dikko a salminama a juurama a salmitama a juurama mi salmini on fof mi weltima kadi e garagal ngal ɗo dogal mbiɗa salmina kala mbiyo mbimi e mbimami ha tengte cuutinkoɓe kadi mi salminiɓe ha waɗi gonga par ce que nokku toon jeeyami eyyi mi salmini mi oppa mi faltaki mi salmini jinnaɓam ɓe mi faltaki hay goto tigui yewtere roɓinde koni yarata o pani hay fannu goto ene bismo mamin bismo hen nalankoɓe min bismo hen kala e neɗɗo ɗo wawi dillude e meccal kono ha hande mogiyankoɓe ɓe ko hen jiya yewtere roɓino an min jima ka ɓiɗɗo haalpular yummum bammum kono ne ɓuuriɗa andirede e théâtre wolof woni holton aɗane hande jeeya e label Marodi TV aɗa waɗa toon golle payodinde holko rewi ha yetti hakkude ma ane Marodi TV eyyi ko golle tan ko wiyete gollade tan woni ko tiiɗi ko par ce que ɓe jii kam koye meccalam no haalpular wiyata ɗum ni mogo ɓe jii kam e série goɗɗo wolof kadi kono mbiruɗa ɗum ni ɓe liggodi hen e réalisateur amen goto ne wiye Khalifa min liggodino e makko ɓooyi noon par ce que ɓe jeehi noon Allah waɗi e poti yilade poɗɗo wonde yummum sala eɓe ndewa e kasitaji mabɓe ɓooyi ha ɓe jii kam hen ɓe palti kam hen ɓe noddi kam ngar min liggodima e mabɓe ɗum totti kam rôle ɗum tottuma rôle yummiraɗo e nder Marodi TV kono kadi heewi ɗo ganduɗa neɗɗo mo ganduɗa kañum tigui woni wimi e wimami taw enen haalpularen kewɗen fottude tan ko jeyɗen et pourtant mogiyankagal haalpulareɓe nanɗo juɓɓina ɗum ɓe mbaɗa hen kadi golle ɗe ganduɗa golle mantinaɗe an hol opportunité joguinoɗa ha yaade tawtoya jolfuɓe nder gollal mumen eyyi koko mbiɗa ko tan par ce que théâtre haalpular mom ko ɗum jeyɗen ɗum woni ko men kadi ɗum poɗɗen fanorade so rewi tofde rewde ɗo te kadi ko mbiyanmi ko magowo mo mbaɗen hande komi tawɗo ɗum jinnaɗam debbo ne waɗa ɗum ɓooyi wadde ɗum o waddi ɗum ɗo artiste aji dananuji kewɗi hande ɓe jiiɗa no continue ha hande meccal ngal mata kanko goppuɗo kono ko hen ƴettumi e makko eyyi ha tengte noon théâtre pular wonami kadi est ce que wonata peloje gona ɓiɗɗo haalpular yummum bamum gacca ko haalpulareɓe jeyno ko woni théâtre haalpular nata e théâtre jolfuɓe non wona komi gaccuɗo mi accani par ce que mi yiyani hande ala ko ɓuuri kam yidde liggoɗade e haalpular ala opportunité muɗum mi yiyani par ce que Elhadji Ndiaye 2STV waɗino ɗo casting min jeehi toon eyyi mi sikkino min bokku hen kono mi bokkani hen sehilam ni wiye Sadio mbiɗa salminamo kanko ne kamɓe ɓene mbaɗa hen kamɓe hen MC Thia en Amadou Diagne Dia en kamɓe fof eɓen mbaɗa ko yooɗi machallah eɓen mbaɗa ko yooɗi mbeɗa yaada e mabɓe mais des fois mata ko Allah innata so Allah hoddirani hunde kadi wodata tan mbiɗa yiiɗi liggoɗade e mabɓe par série te kadi won série momin goni ko ampular mine yero walla taw ko jolfuɓe ɓuuri hewde haalis walla no yaari noon ka suwa liggade kam andata taw ne heewi kalis par ce que komin puɗɗi ɗo ko Mopularo jobdi suwa dañde hen tawa kono moko jolfo mom alhamdulillah ne heewi kalis alhamdulillah ko ɓamɗa ko wadde théâtre hol tan série mo jouɗa ha ɓuurma welde walla hol épisode tan mo jouɗa ha hokkuma sentiment weltare walla wonanma bojji so tawi yimɓeɓe ne mbawi andude ɗum eyyi ñande mbiyami ɓiyomo sellata eyyi on kam ɓernde welano franchement mi woyi par ce que eyyi sala par ce que wayno e yamfuno gonga ni eyyi ñalawma kadi mi jimimo o selli ha o addani ko waɗini kam présenté wi kam yayi o jiiɗi kam resde ha ñane woni dewgal makko ngal ñane kadi woni yam welanmo comme gongira e gonga comme si ko ɓiyam mo jibinmi gonno e hukkide ñani hen
holi caɗele ɗe kewɗon dañde so tawi oɗon tourna walla e nder meccal ngal? E tournage o moom heewani franchement parce que illa gueɗel tan hirde nde des fois mi wiwa 10 heures yo tawi toon haɗa ma ɓiltade toon tawa ko woni 0 heure haɗa ma yettade galle moon hirat no feewi ɗum tan ɗen caɗele tan min dañi. Pod e Marichou yimɓe ɓe gandirma ne jiiya hay e nder série he hay sinno a ɓornaki ko nande jean a ɓornaki ko nande body kono kam hande gonangal min tawruma ngal ene ɗeɓi sertude seeɗa e gonangal jiyeteɗa e toon to ganduɗa kañum tigui woni e série Marodi TV woni Pod e Marichou garana yimɓe tan e ko sababu murogol ma. ɗum kam mami softo hen no fewi par ce que première saison mi muraki deuxième saison mi muraki kono ɗo gasi nde mataw murimi eyyi te kadi koko ɓoynomi yidde wadde mata ko joni Allah hoddiri ɗum par ce que mbeɗa andi ko ɗum Allah yamiri kam eyyi ko ɗum tan wototo debbo kam ko Allah wi o muuro tan so waɗi e so waɗani foof noon ko ɗum Allah wi en mbaɗ donc mbimi tan yo wat pelli min addi hen tan. Nde murniɗa hol tan différence mo jiinoɗa nde a murna he ɗe ene murniɗa joni? eyyi ni wayno leydi par ce que hande to birtonoɗa jaweɗa hande ɗum nattat par ce que ko nande dendam Abou Dieng en a wirtoto ɗumen dande piismaga nde guermaga a ɗum fof hankkadi neɓe nattat cuusal ngal ɗo min dañta ɗum sa muurima dal ne kiliftegal magal manda no haaldirte fulani a wonat neɗɗo mawnuɗo dal. merci eyyi kilifayagal magal a ɓeydoto wadde sentir ngal ɓeydi timmude eyyi ngal ɓeydi timmude tigui Pod e Marichou a yiyama hen première saison a yiyama hen deuxième saison troisième saison nana doga ha hande yimɓe ɓe ne mbiya hoto dikko ko saabi ɗum ha joni? eyyi ko rôle am so woni yottaki taw rôle ma so wataw yontade kono mbiɗen nder hen aɗani nder hen so Allahu lamɗo jaaɓima yimɓe jiiye e Pod e Marichou musidɓe tedduɓe ha hande ko siftinde en tan ko yewtere men roɓido ko hen nder muɗum tigui gonɗen hande noon no mbirunomi nanni en gonani 3 villa ala eɗen goni ɗo e rudde boun mo ganduɗa woɗɗani haydara areten mbi arde yewtidde ɓinguel men walla mbiyen mawni arde yewtidde mawniragel meɗen machallah bandiraguel meɗen hono mo ganduɗa kañum woni Dikko kono nde Dikko Bari machallah Dikko Bari caggal théâtre holko gollotoɗa? Dikko noon ko com Dikko ko ɗum ɓeyde haali seeɗa joɗaki banggue goto Dikko nane restaurant Dieng mbiɗa udditi restaurant goto Dikko no waɗi commerce eyyi no soodoya ko nande Moulfa Dieng Sago Dieng ne waɗa place ne eyyi no waɗa business ka ɗo e Dakar walla yaltat diwan o jaaha diwan gol? eyyi ko so woni ko banggal comogol ngol min jaaha min jalta min jahata ke Mauritanie en banggal toon min coomo min gadda gay so woni ko banggal restaurant o nan ɗo Sikamba o waɗani haydara erango faade e sukaɓe ganduɗa ko jintane bodi comme nando amen erango faade mabɓe so tawi an joni aɗa hokkaɓe comme conseil holko kokkataɓe hande? eyyi hokkanmi tan koyeɓe gartir hakkille mabɓe par ce que hunde ko jiiɗa ko ɓuuri hewde ko cuka ko tan ndewata par ce que min mi rewi hen ko mbiɗa ɗo ko bodi o e pantalon ko sa yaltani hen a andata ko gonnoɗa ko holɗum ko ma jalta hen tan nde ganduɗa min joni ko jaltumi hen ko somi yi ɓorni ɗum min hersanta ɗum par ce que mbeɗa andi mbimi wadde min ko ni yimɓe dardanno kam eyyi bodi tan e bodi kam e pantalon woni tan ko yooɗani fewani ha tengti enen ɓiɓɓe Halpulaar mbiyoɓe mbimi e mbiwani bawɗo foof yo hay sa wawa murnade kam goppa kam mbaɗa wudere ma ha timma wudde ma ha timma no yodi no fewi e nder série he ne yiye à chaque instant saɗa joua aɗa waɗa incarné le rôle responsable beele naturellement ko noon mbaɗa walla notiɗa tan ko erago ngo série o noddigo? eyyi naturellement ko noon mbami par ce que ka responsable naturellement ko ɗum Allah waɗi kam naturellement ko noon mbami par ce que commune ani woni afondenam min neehi miñiraɓam souvent ya mbiyahamno commerce ne yaha ɓeyɗe arta oppide kam miña men tout le temps éducation mabɓe so yeehi komin jogoto ko ho ngomi wona rôle o tan ari ko ngomi wonde kilifayagal ngal kilifa mo gonmi e série o ko ɗum Allah waɗi kam par ce que hande komin woni gardiɗo galle amen komin wiyata sukaɓe miñam ɓe mbaɗon goppe goppon donc koko rôle responsabilité mo kokkami ɗo noon wona ko hesɗe yam koko woni yam machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓe fulɓe fullaɓe barke ha hande ko yewtere meɗen roɓido Dikko gurdam ma jinnomi namdade hakkude ma e personnel Marodi TV. Label amen o moom franchement
ko mbiyimi gore min hay so mi suwano parce que ko ɗum min kewi haldude somin jewta e groupe aji amen whatsapp ɓe mbiyatmi ko min hay somi bokkitani e 3e saison ni weeli ha paɗa par ce que miɗon komin famille goto eyyi ñande foof min kaldat min kumpodirani hay saaha goto ko ɓamɗa ko wadde théâtre hol tan série mo juuɗa ha ɓurma welde walla hol épisode tan mo juuɗa ha hokkuma sentiment weltare walla wonanma bojji so tawi yimɓeɓe ne mbawi andude ɗum eyyi ñande mbiyami ɓiyamo sellata eyyi on kam ɓernande welano franchement mi woyi par ce que eyyi sala par ce que wayno e yam kono gonga ni eyyi ñalawma kadi mi jimimo o selli ha o addani o waɗi kam présenté wi kam yayi o jiiɗi kam resde ha ñane woni dewgal makko ngal ñane kadi woni yam welanmo comme gongira e gonga comme si ko ɓe mo jibinmi gonno e hukkide ñane hen dikko hol caɗele kewɗon teskade so tawi oɗon tourna walla e nder meccal ngal eyyi e tournage o moom heewani franchement par ce que illa gueɗel tan hirde nde des fois mi wiwa 10 heures yo tawi toon haɗa ma ɓirtali toon tawa ko woni 0 heure haɗa ma yettade galle moon hirat no feewi ɗum tan ɗen caɗele tan min dañi tigui nane e yewtere meɗen min nani holliti e nder série o ka responsable e kadi caggal série o ka responsable beele hande aɗa heɓidi fittande lawol ngol ha laaɓa ha weccere ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni miñiranma kono kadi ɓe ɓe ganduɗa ko kañum en goni sukaɓe ma inchallah mbiɗe felliti te so Allah jaaɓi mi jippotako e ngol lawol inchallah holko saabi ɗum eyyi par ce que mbeɗa andi théâtre no woni o wona ko boni e ko findinde te kadi hande théâtre tournima to gandanɗa ko enen mbiyata théâtre ni mais ko téléfilm hande ko international nden ko national rek wonno kala mo soɗani cassette ma yeɓata joni noon wonti international partout dans le monde yimɓe gandete partout hande miñam o walla ɓiyam o walla ko gandanta ɓe gandumi so darima mbini jiɗɗum wadde mami wallu ɗumen mi holla ɗumen lawol mi duusa ɗumen haaɓe daña cuusal wade wadde ɗum ha hande koye yewtere meɗen robindo dikko ene wayno aɗa joguino joom galle kono hande ene wayno hakkude ma e muɗum natti wodde eyyi ɗum moom ko gonga nini mo to kaldanmi ma ɗo komi diwo eyyi Allah hokkino kam to nini min certi hol gonɗo ɗo hay goto guila mbattuɗa yaltude e télé ko wayno TFM ni Sen TV adino mi sikku tan an gadini sukaɓe worɓe nande yette Ndiayen yette Siyen koɓe fuɗɗiɓe han gandini tampindema walla ɗum ala ɗum moom ko wasata ɗum moom wasata kono ko an andata hoorema ganda ko jiɗɗa kadi ganda ko pota koye ngam no feewi par ce que woni ka responsable kadi wonko heewi ko ñakke fayda a ƴefta walde hen ina wayno waktuji meɗen kuuɓi ha laaɓi ha weccere mi accuma tan maynodira e bandiraɓe ɓe ko additi mbeɗa udda émission eyyi Allah jarama onon on calminama on beltanama kadi e déplacement mo mbaɗɗon o eyyi mbeɗa salmini nenam ha woni gonga mbeɗa salmini pinnaɗam gorko o eyyi mi yejjitani hay goto dal mbeɗa salmini cuutinkoɓe mbeɗa salmini Peccane naaɓe Kédel naaɓe eyyi mi ɗoɓani dal hay goto merci Allah jarama koɗo meɗen tigui wonno ko Dicko Pod e Marichou ɗo noon tawɗen mo to gendi makko ɗo ganduɗa kañum tigui woni Ruddo Boune ko ɗo henna yimɓe hande garno yuɓɓinde ndeɗen yewtere en jetti haralleɓe mem ko nande Samba Gueye nde Fadou e équipe muɗum ɗo e yeeso haalirde nde wonno ko sehimon guiɗe moɗon Salamata Diop aadi men e mon ko balɗe sappo e joyi musidɓe tedduɓe on jarama hano hannirta ni ene waɗi ni noon o mo ganduɗa ko kañum tigui woni Malick Thiaw joɗiɗo to to ganduɗa kañum woni lycée Limamoulaye numéro téléphone 77 412 94 98 kala jiɗɗo ñantade ha yooɗa ha no hannirta ni hen ene wawi yaade taw yamo to to gueje wawi lycée Limamoulaye musidɓe tedduɓe on jarama